Amis téléspectateurs, bonsoir. Nous sommes Bandirabe Moussip et Tchédoube Hedi Berendabe Ngourdam et Ngoumim Tonto Centre-Ville. Ce qui est là, c'est l'université Sérantidio pour tout le monde. Nous sommes Gati Gahene et Bandier. Nous sommes au terrain Golf-Sud. Nous sommes en zone mappe. Nous sommes en zone mappe. Nous sommes en zone écran plat. Pas de temps, les amis. Nous sommes ce qui est là, c'est l'hymne national mon Qatar et l'hymne national mon Sénégal. L'hymne national. Wano hymne national gasi joni joni paden koy coup d'envoi ne handriten yana dum non ambiance on mon badum do hen ha joni savourer et vivre sikiala mayen jewdo hen be fulbe won be do hen poser dum en question ngaji par rapport aussi holle jiru match o dum non eden nyagono Senegal tan ne wawata hebde ararai o ne handriten wawata joni gagnade match o kono non ko coupe du monde do cholden eden gondi e bandirado debbo mona bandi debbo debbo mo galo e jere tantaji woni hawa Lia la diva dum non wa bismillama eh assalamu alaikum bandirabe musibe teddube rendo wonki rendabe ngurdam on chelminama njurama on jattama on jarnama e wa siki ala non hande ko golf sud gonden e arde yebde match o wonde senegal e qatar senegal e qatar siko ala holno jirda coupe du monde gila fuddi e coupe du monde gila fuddi machallah en ya hen ko golle jubbude wonde Senegal wadi fodde mum wadi kadi aussi wawde mudum e wa joni en dokkabe tan courage e wawde jokkide match o e dow jam match nyande no yebino dum match o mod sikke jogi men kulhuli est ce que match hande o hala stress parce que vi kana galdara ni mod sikko dar jogi en stress est ce que ma Senegal haw wala la Senegal hawta ala machallah hande kam mi ala hen kulhuli hande kam mi ala hen kulhuli nde wonno bon Senegal ko dum jogi den kadi ko dum par norto den en baddar hen tan fullo men e fayide men e waddebe kadi encourager ha match o gasse dow jam yewen non ko Allah jogi fof non e wa en yewat tan est ce que holi classement Aliou Cissé hande classement mo class yo est ce que woni wonde mendi fotani no wonde gardien parce que tonto Chelsea to koy ban jodo to be ponno adude ko jeng mais est ce que hande o do classement ene yonma an exactement e min franchement classement on yori kam e wa ken supporter u tan eyo en yewat tan ko ngandana hore ma dum do ne addan men ngartam baden dum en way kadi kanko no wadirni classé en way kadi taw ko non hunde yarat e wa joni ngaten hunde e gere e juure Allah inshallah d'accord joni joni be mada coup d'envoi en handrine na mais hol gondo joueur mo e der équipe nationale du Sénégal Abdou Diallo Abdou Diallo voilà c'est Abdou Diallo woni joueur moko dum non sikki ala ko kanko ni hawali debbo mo gala e jere e tantaji ne hadirta ni yanna dum non sikki ala ko mine makko baddata diwo so ala holam do jabi inshallah ma en jew ben be gandanda hor makko kanyimen goni supporter uji di be jewo hol ko woni fandare mabbe tigi ya jure odo football hol ko woni fandare mabbe odo match dum non hol score mo do kara Senegal hande no vrai Pierre 3 ran moji 3-0 wala 3-0 wala 5 mais de ron nan ray gore ci guda ala ala wone ne musa de dum non sikela batch après ngien yewen public go yewon aussi exactement holle hunde de wori et holle hunde de yari ne handirten yana voilà c'est parti Hey, siki ala bandirabe ha joni eden goni do hen e golf sud terrain golf sud eden tawi do hen pullo ne mbadda alhamdulillah jam tan jam wona ma eh jam tan ka pullo holton min gum pullo gine bisaw eh mi yi gine bisaw mara do sabu jeugol tan coupe du monde d'accord ko senegal mbadda supporter eh senegal mbadda supporter holle jiruda match o ah match o kam match o metti men bari men ko deuxième premier mi ta men falno 3 bi 4 bi hala deuxième mi ta kam don ko beedi ko me ba 6 wala 7 hakila men deja ko na jot hakile taw dejaani e bar men ko men jidi ko yottare final chalo jabi non bar ci gra qatar ko jom nyehu nyabe ala andi qatar ben non ko mbudi be jogi ko ta jon no mbudi ko ni way wa jinne yemat yaat jon jone acabe don ta jon no holliri qatar fusala ko be way
Hey, est-ce que a ɓurani yow de jeu mo équipe nationale mo Sénégal waɗata actuellement? Ha en tout cas dal fo o sako mondo e trade Allah tan be beede bi kono o sako man ko jour de a besoin no fey non no moji non sañu mané tan sañu man tan ko bonni wunde holne jurda baw bas gol jour de Eliman Diay Eliman Diay menen kan o saaro fayde ko sañu mané me murta haligere mum Eliman Diay non Eliman Diay on non me haale tan kon dandi so haala mo joni o accitay dole kono mamen de jotal me jewo men ginnako ko sama kalaaju ko wala ko fojo ha burta jogade reforce o burta jog burta wakilade d'accord wadde min beltimo ne feewi ok merci koy ngod merci beaucoup aja indema ina mbirimo sam mbirim sam ñam ko gawdo mabbe ñewono njirra macho deuxième ñu jëru macho kay Allah walé rek Allah walé rek ngagne na mi Allah walé ngagne na mi quoi min ntawone haladam yobe ngagne yewen yewen godum yi naw kubo e min ko dum njin non e ko dum non non baama hat non e kay mba jaram a jaram merci ey bandirabe musibbe teddube hedibe ene wayno match o gasi ha laabi tar ne tawno heddi en ko sogondaji ne haalete ni yanna dum non ko do e Golf-Sud gono den hadiza ko kanyum rokirno o mo gananda hore ma woni écran tawno ne yadume wa orange ne haalete ni yanna kala do choynida kala do gonda sa soynima yet ne haalete ni yanna dum non vraiment en ji premier mi-temps ne yari ni deuxième mi-temps ne yari ni kono non min sino ko sagam Sénégal watano encaisé ne tawno sen badani no encaisé hay sino wonde ko match nul mbadde no équateur ina wayno tigriga joni en badal qualifier e wallahi machallah affaire yubbi wadi faida machallah to ndari da do fof ayyat horema ayyat écran o e wadum non ko hunde wonde faida ko hunde welde match o hankade wayno gasini machallah e wa on jurda remplaçant Aline Cissé mo wodi o e remplaçant o feewi yubbi wadi faida o wadi dum koy atant dum don non ko dum tan soxla no dal Eliman Nadgol mum en ji aussi wadi impact ne tawno koy mum ballon rewri ha Bamba Dien wawi dande fartangi nanul 3ème but eh machallah affaire o yubi wadi faida fewi nice en der titolo tv hein dum non bandrebe musibe tedube hedibe rendabe ngurdam eden goni do hen e fan zone mo gananda hore ma ko kanyum mo woni Golf-Sud dum non sikela ko hadiza rokirno odo écran patam lami jotaw na yadi e orange dum non sikela kala do ndari dada soyno écran woni andi ni yana en jeyi non non un peu partout e der Sénégal ngam yitte ƴewde fan suuji di gananda hore ma ko équipe nationale mo Sénégal kono non do ko jiden dum do heno e ko orange wadi do tigirigaaji ni place ko ko gulet na andi ni do e Golf-Sud dum non bandirabe kala njebi dum e boti pari e boti Senegal hebi 3 points yalla ruken fartangi tigri ha joni ya taw match mo gananda hore ma mo pade no pna sino ko 2 wala 3 et c'est dañi 4 tan moji c'est dañi 4 moji voilà c'est parti dum no ko DJ du wonno et 6 hawali ya debbo mo galay jere tantaji dum non e jaba galay jaba ko gotuma machallah voilà min ngoni fin département de Podor ni handirte ni yana dum non bandrabe musibe tedibe hedibe Tito de TV Senegal ha final so Allah holamde jere artire coupe inshallah so tawi en jeyi ha de demi final ma Tito de wat déplace yu ndro dum yaha wada assister tigrigi final on handri ni na wala be addu coupe on handri ni eh inshallah ñetti at coupe équipe nationale du Sénégal ah merci beaucoup Samba Diop no e yarude équipe mo Tito de TV bandirabe on ji weltare wadi en gede bagno hande non aljuma do e der golf e der golf e der golf e der golf golf avec Tito de TV tout est possible hein voilà ko tiagal ko len va Dadjof!